Tilise kawral noon koko ñiiɓnoo hakkunde leƴƴi ɗi. Ene soomnoo hoɗorde e diŋiral taartowol nde. Boowal ngal ɗo diŋiral ngal ko njaajngal no feewi. Ko taarni ɗum ko gallol ceernowol tilise kawral e tilise yimɓe. Ko joomum idata hawrude so naati e nder diŋiral he, ko sakkorde sadakeeji jummuteeɗi, ko ɗo ɓe cakkotono sadakuuji ñande kala. So joomum ɓenni sakkorde he, aratno ko e mbalka jakka. Ko heen jettinoowo sadak loototono hade mo naatde e nder tilise kawral. Juulirde nde noon, koko feccino e pecce ɗiɗi, suudu seniindu e suudu seniindu ceniiɗi. Ndun suudu seniindu, koko hertinano yettinooɓe sadak ɓe gaagaa yimɓe. Ene heen pitallaaji kaŋŋe. Ɗum ko e baŋŋe nano naatirde suudu seniindu. Te ko kanji woni fooyre mayru. E to baŋŋe ñaamo ɗoon, ene wonno taabal mburu cakkaaɗo, ɗo ɓe pawno mburu e yeeso Joomiraaɗo. Hedde yeeso ɗumen, hakkunde suudu seniindu ceniiɗi, ene wonno sakkorde cuuraawi, to yettinooɓe sadak kuɓɓatno cuuraawi. To suudu seniindu ceniiɗi, hay gooto daganaaka naatde heen si wonaa jettinoowo sadak, tawi ɗum ko hitaande kala laawol gootol e ngam waɗde kafaara bakkatuuji. Ko ɗoon, e nder suudu seniindu ceniiɗi, ko ɗoon wakkande Joomiraaɗo fawaa. Ko ɗoon Muusa fawi sawru Haaruuna e loongel manna. Hedde alluwaaji sariya, alluwaaji binndiraaɗi feɗeendu Allah, ceniiɗo Israa'iila o. Kanko joñaniiɗo hoore mum ndeen hoɗorde. Manngu makko telle e dow mayre. Waɗde suudu seniindu ceniiɗi ko anaama laamu Allah mo o hestitini. Te wakkande Joomiraaɗo ko anaama jappere Allah. Ɗoon ɗo sottaaɓe jogori daraade. Ɓeen jeyaaɓe e kala ngenndi, kala leñol. Waɗde, eɗen mbaawi yiide e nder tilisa kawral Peru, ɗo o diidi eɓɓoore makko duumiinde nde, ngam danndude yimɓe, e rokkude laawol ruttaade e laamu asamaan ngu. Waɗde tuugnoraade e ndeen sakkorde joopoore peŋŋirgal ngal, min puɗɗoto laawol amen. Feewde mbalka jakka, yeru baptisgol. Ɗo aade maaydata ko e peŋŋaaɗo, te wurtata e muuɗum en nguurɗam kesam, tawa ko ɓii Allah. Ko heen ene ma aade heɓata geɗal naatde e nder nokku ceniiɗo. E mbele omo wuurda ɗam nguurɗam kesam e Almasiihu. Taabal mburu cakkaaɗo ko yeru hiraande Joomiraaɗo. Ɗo gooŋɗinɗo jeɓtata e ɓanndu Yeesu e ƴiiƴam makko. Ndeen hiraande Joomiraaɗo heɓaande e sakkorde aadi keso o. Te pitirlaaji ɗi ko annama fooyre Almasiihu yeynoore nguurɗam ine ma aadi. Ete to sakkorde cuuraawi noon, ko ɗum yeru sadakuuji ruhankeeji, ndi gooŋɗinɗo addata e sippiro makko e dow leydi. Ndi no addata e yiɗde Allah e teddinde ɗum. Te kala keddorɗo ndam nguurɗam kesam, ina jogii geɗal naatde laamu asamaan ngu. Ngu laamu mo alama maggu ko suudu seniindu ceniiɗi.